heɗitoɓe assalamu aleykum barka men be jemmare hande barka men be lorki fotta e moɗon nder taskaranji kode radio international ila ɗo abuja lamorde lesdi nigeria hande nyalande jeslare malla alarba nogas lewru tatabru hitande ujuneje ɗiɗi nogas e nayi ko yadata e jewenay woɓɓe bo sappo lewru korka malla ramadana hitande ujunere go'o temeɗɗe capanɗe nayi e jowi inde an ayuba laamiɗo muñal salminto e foɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi hande nder taskaranji ɗumin taski waddonoyki on min jogani on rahotoji ɗiɗi iga ɗo abuja nden e woodi taskaran firo deftere alqur'ana haragare min gaddano e on taskaran holko sumtoriɗon amma heddi ko ɗo hon damo dibbo sa'ad abubakar ganye waddano en fassara kubaruji lesɗe duniyaru. To madalla detta bo na ɓurduɗi nder kubaruji ɗin nanan gwamnati lesdi Nigeria andini inde kampaniji ena himɓe hosata teddenga kuɗe bononden ha Nigeria nden fahin nanan hukuma en soji ha diwal Zamfara enanta Plateau andini tetingo himɓe nayo be bononde en wujji nden fahin ɓe mbari goto nder bononden ɓen e ton leddi Senegal bo ardiɗo lesdi ndin on Macky Sall andini wi'i o wasmita e dow jabruɗe o hoosi je eggingo sarti handi doggina suɓol ardugal lesdi ndin jenta kam nda kubaruji ɗin ɗi fumaji gwamnati mobgal lesdi Nigeria wurtini inde kampaniji 15 enanta himɓe 9 ɓe latti nder wallitoɓe kuuɗe bononden ha lesdi ndin ɓe latti nder tijjatoɓe hukuma rento lesdi ndin ɓoymano nder andinore hukuma en rento lesdi ndin wurtini ni andini wi'i nder himɓe ɓen ni ɓe latti wallitoɓe bononden ha wi'itol maɓɓe woodi Tukuru Mamu enanta Yusuf Gazali hawtande e Muhammad Sani nden fahin woodi Abubakar Muhammad ena Salawuddin Hassan ena Adamu Ishaq hawtande e Hassana Oyiza nden fahin woodi Abdulkarim Musa ena Umar Abdullahi nden tawakire kampaniji filoɓe ko larani ceede lesɗe yaasi bo woodi kampaniji hewtinta jeego ɓe inde maɓɓe latti nder wallitoɓe bononden ɓen hawtande e West and East African General Company ena G-Side General Enterprise nden woodi kampaniru Desert Exchange Ventures Limited hawtande e Eagle Square General Trading Company Limited ena Alpha Exchange BDC hukuma andirangu NFIU ɓe latti hakkilanoɓe ko larani harkaji ceede ha lesdi Nigeria kamɓe on wurtini inde himɓe ɓen enanta kampaniji maɓɓe ɗiɓe latti yeeso nder wallitoɓe bononde lesdi ndin ɓe sittirano ni hitande 2022 hukuma en lesdi Egypt malla Misra nangi Tukuru Mamu ɓe ɗon nani tuma Tukuru Mamu be wallittiggo bononde en ha lesdi Nigeria haɗo bo hukuma soje Nigeria yepre diwal Plateau enanta Zamfara andini tetingo himɓe bononde en wujji hewtinta 4 nden fahin ɓe mbari goto nder bononde en ɓen andinore iga Major General Onyema Nwachukwu mo latti wolowo be ɗemgal hukuma soje Nigeria andini wi'i sojen ɓen ni ɓe fotti benanta bononden ɓen on hedi kombinari gallol Jos wakkati ɓe yahi ngam tetingo Rosemary Jekpe ha labbare Rasimbuna wonde gallol Basa hidde ko ɓe heɓa nasaraku medugo ɓe hawtande e tetingo ɓurna nder himɓe ɓe nanga e ton andinore nde fahin ɓeddi wi'iki kononko en heɓi nasaraku ukkanego bononden ɓen ha nyukkorde maɓɓe wonde labbare Zamtib ha gallol Wase wonde diwal Plateau nden tawakire diwal Zamfara ma hukuma en andini faɗɗuki ɓurna nder bononden ɓen wakkati kippol ɓe arni ɓe ha nyukkorde maɓɓe wonde labbare Kwatarkoshi ha gallol Gusau e ton ma ɓe heɓi nasaraku tetingo himɓe tato ɓe latti nangaɓe ha juuɗe bononden ɓen ardiɗo lesdi Senegal Macky Sall o andini wi'i o wasmita e dow jabruɗe o hoosi je eftugo sarti handi doggina suɓol lesdi ndin ɗam handi no doggine ha lewru Febrairu sali ndu
jaɓuɗe ko waɗi ɓurna nder lundankoye lesdi ndin waɗi kawankore ha ɓurna nder galluje lesdi ndin. Wakkati o woldanno be nanta BBC, ardiɗo lesdi Sénégal Macky Sall andini wi'i o hoosino jaɓuɗe eftugo sarti hani doggina suɓiɗin on. Della ɓillaje ɗi o ewi ɗo heddi be nanta suɓiɗin ta wakkere majalisa lesdi ndin. Tun aranni Macky Sall andini eggingo sarti doggingo suɓo lesdi ndin iga lewru Febrairu yahugo lewru Disamba. Della tumeji o waɗi je ɓillaje ɗi o ewi ɗo heddi be suɓo lesdi ndin. Hukuma hakkilanki hijiroɓe ngo majalisa mofgal duniyaru andini wi'i himɓe hewtinta 140 on dogginta dasotiral ha lesdi Burkina Faso faago lesdi Mali. Andenore ndeni andini wi'i ɓurna nder fayuɓe iga lesdi Burkina Faso ngam nastugo Mali ɓe ɗo doggina dasotiral bononde en jihadis ɓe ɓurna ɗo yara kippi ha labbaje hakkunde kerol Mali e nanta Burkina Faso. Andinore nde fahin ɓeddi wi'i ha nder lewru ndu en woni nder ɗo on ni ɓe ɓuri heɓugo ɓurna nder fayuɓe lassata lesdi Mali iga Burkina Faso. Seni kamɓe ma hukuma lesdi Mali ɓeɗo habdina honego bononde en jihadis ɓe kamɓe ma ɗo ɓillina ɓe ha lesdi ndin ɓoyma. Ngam majum hukuma majalisa mofgal duniyaru hakkilanoɓe hijiroɓe ɓen ɓeddi wi'i handi kawtal lesɗe majalisa mofgal duniyaru laara dabare nono wallititta hijiroɓe lesdi Mali e nanta Burkina Faso. Ɓe latti roɓe e nanta ɓikkon peton bo ɓe ɗo habdina e nanta torraje e mbidu feere feere della kuuɗe bononden ɓen dogginta ha lesɗe ɗen. Sa'ad Abubakar Ganye a yettama. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. Nder jantoje amin ɗe hande dara hotol Umar Aliyu iga Abuja lamorde lesdi Nigeria no ardiɗo lesdi Nigeria yaltiri tafsiru hikka ha julirde fadare Asorot. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaliri ha tafsiru deftere Alqur'ana ceninde ɗum ɓe dogginta ha julurde sare laamu wato Asorok albarka lewru sumaye. Iga aran ballo Tinubu dow ko larani cakol kubaruji jayle wato SA Print Media Alhaji Abdulaziz waɗi jawabu ha o jaɓɓi Tinubu nden o andini Tinubu dow kala nde sumaye yaliri fuu julurde fada ɗo doggina taskara tafsiru Alqur'ana ngam jooɗiɓe be huwoɓe ha fada man hawtade be hoɓɓe yilloɓe fada man. Kanko ma yaake o wolwanno be ɗemgal Hausare limanjo julurde fada Sheikh Abdulwahid Abubakar Suleiman wi'i hoddirore arti ko ɗume ko jawmirawo hoddiri neɗɗo heɓan fuu heɓan ko o hoddiri ummatore heɓan fuu nde heɓan. O noddi Tinubu banni muna maka godiya muna taya ka godiya ga Allah. Ya an ardiɗo min ɗon balle yettore jawmirawo dow ardungal ngal o hokkima. Min ɗo tora jawmirawo maɓɓita ɓernde maɗa wawne jippingo dongal ardungal majum be basira nder jam be de'ende. Nde yadake Tinubu nanata ɗemgal Hausare fassirowo be ɗemgal Yarbankere ummi fassiri. Nane ma iga magguki Tinubu korowal laamu fada man waddi fassirowo kuduba jumɓare be ɗemgal Yarbankere. Ha ɗo ma kanko man on fassirani Tinubu ko limanjo man wi'i. Iga ɗon on bo ɗum hokkiti Tinubu labangal microphone
haa ɗon on bo Tinubu fooɗi hakkilo ummatore julɓe yaago hedi enɗotiral jippingo hakke keddal be wallitigo famɗa sembe en nder ummatore nde ni fuu sakkontama haa nder lewru sumayɗo. O wi en getti jawmirawo fooɗuɗo balɗe meɗen en gi lewru sumaye fahin. En getti jawmirawo be yeɗingo en wakkati ɗum doggini cuɓi haa lesdi meɗen, nden bo en gettirimo be lattingo en ɓiɓɓe lesdi Nigeria. Yes, things are tough, but Allah subhanahu wa ta'ala has ordained us to make sacrifices. Eye en ɗon gorri saɗirmaji tedduɗi jotta, amma jawmirawo umri en be munyal. Sey en ballita ɓe handani wallinde fuu, haa fahin en enɗa ko'e meɗen. Jawmirawo jawmu bawɗejo wallutu anniya meɗen, hokku en sembe be bawɗe mo'itingo lesdi meɗen ndi Nigeria. Jawmirawo cenɗo jaɓan en kuuɗe ibada meɗen. Lesdi men ɗo yiida be ɓillaji saggarle en wujjoɓe yimɓe ngam ceede. Jawmirawo wawtan en fitina maɓɓe, yaafa en yaafana mayɓeji men fuu. Ya jawmirawo hokku en sembe be bawɗe wawtugo weelo, nden hokka en kaajal nyiɓugo lesdi meɗen. Assalamu alaikum. Tinubu maɓɓiri banni'i. To love our country and make Nigeria great. Assalamu alaikum. Iga ɗon Tinubu ummi safotiri juuɗe be limanjo julurde faada, be fassirowo iga Hausare yaago ɗemgal Yarbankere, be alarammajo foɗowo aya, be na'ibi liman julurde faada, fodde ko o wurta nder julurde man. Umar Aliyu a yettama heni tawɗita a lortoy ngi waddanke rahotol ɗiɗaɓol. Mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be Pulako. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu sumtidi minista en ha fada Asorot da Umar Aliyu be luttuka. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu surgi minista en gomnati mako fuu ha fada Asorok ngam sumtugo be maɓɓe. Non bo laati bana no Tinubu tefi minista en mako man worɓe be rewɓe njaliri ha fada Asorok. Ɓaawo juulugo mangariba, ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima ardi minista en man ɓe nasti jawleeru andirandu New Banquet Hall ha saare laamu. Totton on bo Tinubu hawtani ɓe. Iga aran ɗum omtiri be taakiyare lesdi Nigeria. Iga ɗon bo limanjo julurde fada Sheikh Abdul Wahid Abubakar Suleiman waɗi nasiha be do'a. Ɓaawo nasiha liman ɗum noddi ministajo hakkilanki shanu jahale wato Minister of Transport waɗi do'a. Nden ministajo hakkilanki shanu kiita wato Minister of Justice Mustawale Fagbemi San waɗi jawabu dow darnde minista en majum fuu. Fagbemi yetti Tinubu be wernugo ɓe ha saare laamu, nden o do'i jawmirawo wallita Tinubu be basira doggingo jahargal ardungal lesdi Nigeria. Be Tinubu tawama ha jonde man fuu, amma ballowo ardiɗo lesdi Nigeria man wato Alhaji Kashim Shettima on waɗi jawabu dow darnde Tinubu on.
On behalf of my principal, President Bola Ahmed Tinubu, I wish to most profoundly thank you for honoring this invitation for iftar this evening. Kashim Shettima wi'i dow darnde jagorɗo am miɗo yetta on be humpitiggo surga ngam sumtidiggo be ardiɗo lesdi hirgo ngo. Lewru sumaye ɗum wakkati on ngam tefugo yaafuye be wallitiggo famɗa sembe en. Lewru sumaye hikka yaadi be lewru ndu masihanke en fuu sumata. Ngam man ase ko hawti en ɓuran ko sendiri en ha lesdi ɗo. En do'ana lesdi meɗen. Jahargal faggudu lesdi ɗo bo ru'iti titi ɗatal bongal. Dow ɗo seɗɗa nyamdu fesanan en. Dow darnde jagorɗo am mi yelani on jam wala. Thank you so much on behalf of my principal, and I'm wishing you a splendid night rest. Thank you very much. Diga ɗon sai ɗum maɓɓiti jonde man be takiyare lesdi Nigeria bana no ɗum omtiri jonde man no. Modibbo Umar Aliyu a jarama. Min duuɓi am jeeɗiɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be Pulaku. Heɗitoɓe ta on goyte yon keɗito suudu radio Kode International gila ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. On mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net nanta channel telegram amin www.t.me/Kode Radio e Facebook Kode Radio nanta YouTube Kode TV. Joni haymo itinon jonde gin heɗitaki taskaran tafsiru deftere firo alqur'ana hawtade modibbo Usman Abubakar Bafiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. umma tore fulɓe julɓe wondaɓe ɗo nden e wonɓe lesɗe feere feere heɗitotoɓe firo qur'anu gaɗeten e ñandere fuu miɗon silminano en emi do'ano en kayruji emi ñagano en geno o juttina balɗe meɗen o barkiɗina ngendam meɗen emi silmino emi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. hande bo ñande jaslare wartude 9 malla bo 10 e woɓɓe lewru kolka hitande ebbuki annabi sallallahu alaihi wasallam iga gelle makka o hooti madina 1445 o totirde e ñandere no gas lewru mboy ɗon bo limgal Grigoriya dañeki annabi Isa alayhi salam hitande 2024 Kenya en ballinino e dow aya ka 40 nder suratu Yusufa 40 e gotel. hande bo en ummoto e dow aya ka 42 biol Allah ɓangiɗo ceniɗo wa qala lillazi zanna annahu وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنسيه الشيطان ذكر ربي ولبث في السجن 9 سنين. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن 9 سنين. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e hokka en habar annabi Yusuf alayhi salam gonɗo nder jarrabawa feere feere. nda jarrabawa hendeki mako e baba mako
o ɗacci gelle maɓɓe o ɗacci bandiraɓe maɓɓe emo woowi dada maako fu o ɗaliɓe toon o lattake koɗaku daga o baccel famarel hande jurunɗum nden nda kadi bo masibo o wari gelle ɗum mana haadanimo haala gokka kana hanka kenan ba ragarema ɗum hoosi ɗum yaarimo nder mana wuro worɓe hanjum ɗum wiyata kaso ko bo mbi'en fursuna ɗum yaari ɗum maɓɓimo toon kadi emo ton kadi hanko e yimɓe wonɓe nder ɗon o wa'asiɓe o holliɓe atal jomirawo waɗi ka holluki ɓe wiigo wato ɗum jarraba tan ɓe nasti jomirawo wawa e diftina jarraba ɗum nde bo ngam hunde ko fe'i fu e duniyaru ɗum lattake ɗum taƴojum ni ñande goo ɗum taƴe wala mettuɗum kam ba ɗum taƴata hanjum wonte ɗum ñande janggo lahira sabu to tawi hoore muɗum e nder yanayi kalluɗum to hanjum watta ka laataki foroy to tawi hoore muɗum e nder yanayi belɗum ɗon bo hanjum watta ka laataki foroy hanjum waɗi ɗum yiɗi anen hakkilɓe kerol mo hakkilo mum woni e ɓanndu mum fuu ɗum noddi ɗum faaki atal bongal ngam ma heɓa mana duumaki e nder belenga ta yaha duumo e nder suno hanjum wonte wuro yiite Allah reeni kadi ɓaawo fastiraniɓe koyɗi maɓɓe ɓe mbi hamɓe ɓe siida e mo e Allah yaadake hiitake ko iiti ko mbiɗon ɗum noon ɗum laatake noon wala goɗɗo ko sattirta ɗum kadi wa qala lillazi zanna ay ayqana annahu najim minhuma sey mo wi'i gooto daga nder maɓɓe mo yata ba hisay hanko on ɗon jarnowo baaba suudu muɗum kenan mana ɓoosam anjum wonte mbal wa huwa assaaqi hanko wonte jarnowo mana baaba suudu muɗum giya o uskurni inda rabbika ta yehi indu haala am e jikki baaba suudu maɗa sayyidika faqul lahu inna fi sijini gulaman mahbusan zulman ta yehi mbi'amo woodi suka fa paddaɗo e nder kurkuku ɗum bo e dow toñange fa karaja sey mo wurti hanko on ɗon tagu mana jarnowo baaba suudu muɗum mbal goto daga nder ɓe mo tawi fa ansahu ay assaqi a cheyɗanu cheyɗan sey yejjitini hanko mo o lili on zikira yusufa inda rabbihi o indanayi baaba suudu maako haala annabi yusufa lilal ngal lilimo o yejjiti cheyɗan yejjitinimo ay ɗo he ɗum tinni yejjituki kin fa e cheyɗan ko sabu to yejjitini ɗum cheyɗan ɗum yetta Allah yejjitiniyam aa e de cheyɗan yejjitinma ko bo mbiya an yejjituɗa wa ma kana rabbuka nasiya jomirawo yejjitata yejjitintama ganna on kuugal bongal ba ɗum kuugal kallungal e cheyɗan ngal feɗete gamma noon sey mo e fa ansahu cheyɗanu zikira rabbihi hanjum sey cheyɗan yejjitini hanko on ɗon suka induki haala annabi yusufa e jiki baaba suudu maako fa labisa annabi yusufa fa'i yeeso e jooɗaaki ay makasa yusufu fi sijini ɓesdi yo jooɗaaki mana e nder kaso anjum wonte gidan yaari bid asinina duuɓi goɗɗi ɗuuɗɗi kadi bo qiila sab'an wa qiila isnayi asharata woɓɓe mbi a duuɓi jeweeɗiɗi o ɓeddi gaɗa o wurtake ɗon ton on yejjiti woɓɓe bo mbi a mo yaari duuɓi 12 amma ni ko woni konngol ɓurngol sahaaki angol woni ko woni bid'u e arabre hanjum woni ko ɓuri 5 yaara e 10 jeweego jeweeɗiɗi jeweetati jeweenayi yaara e 10 bo ɓuri 5 kama noon bid'a sinina ɗo mana ko daga duuɓi jeweego o rey jeweeɗiɗi rey jeweetati rey jeweenayi rey amma yaara e 10 وقال الملك إني أري 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأوكر يابسات يا أيها الملأ وافتوني في رؤيا إن كنتم لرؤيا تعبرون وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأكر يابسات يا أيها الملأ وافتوني كو na wuɗum yata woftuni ko tinde ɗum turde kam wari ka ɓaawo ɗon ko ɓaawo alhamdulillah ngol tinde ɗum turde wari ka e wawu ɗum noddirta alifol ngol woftuni ko anon fa andani ɗum fa yawwa on masde lesno e ɗum noddira ngol yaa ko kiri kiri amma jonde ɗum turde ya mala woftuni e ɗum waɗa ngol wawu woftuni
hokke am omtode lamde am mana firu uyaya e haala koydol angol bayyinu li ta'biraha ganginane an ɗum woni fassara magol in kuntum lirruya ta'buruna to lattake on fassitoroɓe mana koyɗi fa abbiruha anon ma mana fassitirengol mana aw ashemi foɗo nam nam wa qala al maliku eɗum jooɗi sey laamiɗo gelle misira na suka ɗaloyinomo toon emo fassitiraɓe koyɗi to laamiɗo gelle gaɗo o wurtake monnan annabi yusuf alelinomo o yejjiti kadi laamiɗo gelle hoore mum sey hoyɗi na koyɗol angol ɗum jaisi na ɗum mustahilu ba ngol wawa fe'aki nde bo ɗum wiyata bo to ngol fe'ake ma na ɗum doole he ngol fe'ake ma ɗum jaisi na ɗum wajibi na ɗum mustahili ay maliku misira arrayyanu bunul walid ɓiyeteɗo rayyanu bunul walid hanko wonte fir'auna gelle ɗen e sa'ire nden mawɗo gelle on ton bo mo annabi musa inde maako mus'abu bunu umayri hanko bo noon woni inde maako o bo rayyanu bunul walidi hanko wonte mana laamiɗo misira sa'ire nden oy inni ara ayra aytu mi'i sab'a baqaratin na'i jeweeɗiɗi simanin fayɗi yakuluhunna sab'un ijahun goɗɗi jeweeɗiɗi ɗon bo foyɗi hanji bo e ƴakkaɗi a yabtalihunna ɗi ƴakkaɗi a jam'u a jafa'a mana foyɗi wa sab'a sumbulatin mi'i butali jeweeɗiɗi kudurin kecci wa ukara mi'i goɗɗi bo butali hanji ma sab'a sumbulatin jeweeɗiɗi hanji bo yaabisatin jorɗi kolon qad iltawat alal kudari ɗi ngari mana ɗi mawake kecci ɗin wa alat alayha mana ɗi ɓuri sembe maji hanji ma ɗi jori ba maji ya ayyuhal malau he anon jama'are uftuni lamdeyam mana kokkeyam fatawa firu uyaya e koyɗal angol hamɓe fulɓe eɓe indata ƴamal way lamdal o lamdakemo o lamdimo mana o ƴamimo o jabakemo hanjum wonte uftuni lamdeyan mana mana ɗum hokkatagu laaɓoral e dow hunde hanjum wonte lamdal bayyinu li ta'biraha mana lamdeyan e dow fassara nengol piri hangol koyɗol ngol in kuntum liruya ta'buruna toni on lattake on fassitiroɓe woncum wonte on firtoɓe mana koyɗi fa abbiruha mana tawtilaneyangol hanjum wonte firtaneyangol minana ko ngol firi قالوا عبث أحلام وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمتي لنا أنبئكم بتاويلي فأرسلون لما أراد الله الفرج على يوسف تاوي جو كثير de jomirawo muyi waɗa omtode anju wonte softina annabi yusufa wa ikirajahu min assijini o wurtinamo daga wuro kurkuku ra'a maliku misira ru'yan ajibatan a haalatu laamiɗo misira on e hoore mum sewo e koyɗol gongol kayningol bo kullugol mo fa jama'a saharatahu o mofti ɗaafoɓe maako ɓe fuu maɓɓe wa kahanatahu e boka en maako wa mu'abbirihi nden e passitiroɓe koyɗi ɓe fuu maɓɓe wa akabarahum bima ra'a fi manami hemoy ɓe ndaafa ko ngimi nder koyɗol am wa salahum an ta'wili o ƴamɓe ɗume wonte bo firo magol fa ajazahumullahu jami'an ɓe fuu maɓɓe he jomirawo tampini ɓe wala bawɗo hetti ko ngol firi liyakuna zalika sabilan li kalasi yusufa gamma noon ɗum latto hanjum wonte sababu bosofel ma'ana hisuki hanko annabi yusufa alayhi salam mina sijini daga ma'ana kurkuku to Allah waddi omtode e atal gongal famaral noon hengiya Allah waddani taggo omtode hunde shaɗɗum fa shaɗɗum wala ne waɗa to Allah waddi dalila majum sengiya seɗɗa go noon tan waɗi dalila majum nda joni a yihan ko waɗi duuɓi e duuɓi nda joni ko o wurtoyima duuɓi ma ko yaari jeweeɗiɗi ko jeweetati mo heɓayi bolwuɗo e dow haala ma ko ɗum wurtinimo amma nde Allah waddi wurtaki ma ko joni laamiɗo gelle ɗen hanko wonte koyɗuɗo koyɗol to kadi koyɗol ngol hengol lattiyangol wonte sababu wurtaki mako qalu adgasu ahlamin wama nanu bi tawili lahlami bi alimin qalu seɓe huma ɓe seɓe mbi haasihi ayɗi
algazu ma'ana ai akaladu ahlamin ɗum boofi ɗum koyɗi kawai ɗum shirmeji koyɗi kawai wala goɗɗum ko woni nder ɗon wa ma nanu bi tawilil ahlami bi alimin minon min gona min ande ma'ana andal firo koyɗi bano iri ɗi kam annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam o laatake to o juuli subaka mo jooɗo e mo wi'a nder moɗon woodina koyɗol wonna koyɗuɗo koyɗol wonna koyɗuɗo koyɗol mi fassirana ɗumgol o wi'ani woɗɗo wonde ummi he gaɗi ka wiki mana haala shirmeji way o hoyɗi ɗum feƴƴi hoore maako emo hande tan nane kaange joni to ta a hoyɗi ɗum feƴƴi hoore maɗa e hoore nde jiirɗa ɗum feƴƴi hoore ma nden kenan e to taguta to sheyɗan fijira ɗum wara e wi'ayanka woodi koyɗi goɗɗi ɗum sheyɗan fijirta tagu kawai gi'a a waɗi ɗum kadi sarde on nde bo shiya jamu ɓuri woodi iri bano shiya jamuji ɗi zazzabiji ñaɗɗi ɗi tagu to salori ɗanaki irimaji ɓuri hoyɗuki koyɗi ñaɗɗi kam daga a heññayi ngo'ol he gongol daga a heññayi ngo'ol he ɗon holli to wala jamu kenan ɗoyɗi salori e mo ɗon hakkude ɗoyɗi e fintuki to iri majum tagu yawɗo tefa magani e ɗum heɓete fuu ɓurani ɗum jooɗoto e majum anum waala ɗanaki weta kadi bo wawata ñama ɗum e ma tefa magani jomirawo gaɗɗo ñaw o waɗi bo ñawtigu minon min mbawa firtuki koyɗi kooɗiye ɗi min mbawi firtuki kam hande joni a daɗiɗi ngam ma laataki koyɗol ma ngol nandi e gonga woodi ni goɗɗum ko tammi fe'aki laataki koyɗol ngol nayi jeweɗiɗi fayɗi nayi jeeɗiɗi ƴakkiɗi foyɗi bo ɗi laati ne ɗi mba'i noon ko nden kadi bo butali jeweɗiɗi kecci boɗɗi ma'ana ɗi butali nden butali goɗɗi jeweɗiɗi ngari mawake ɗiɗi shaami wala goɗɗum ko woni e ɓandumaji kay ɗo kam woodi hikima goɗɗum woni nder ɗum woni ko jomirawo ɗi andina hanko ma'ano abunnan laamiɗo misira wa qala alladhina ja minhuma kisɗo daga nder maɓɓe on kadi sey wi'i ay minal fatayayni daga nder ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo wa huwa assaqiyanko on te jarnowo baba suudu muɗum bal mo mbinoɗen wadda kara fi ibdalu ta'i fil asali dalan asalino wata zakkara wonte jande nayi wata zakkara sey mo siptori sey ɗum waɗi idigamu taali yaɓe idigamu ta'i idigamu daali fi ta'i heɗum nasdi deeliwol gotol ngol ko bo zaliwol ngol e nder ɗume e nder ma'ana deeli fil asali zalan asali ma ko bo ɗum zalino wa idigamu ma fi zali ay tazakkara nden heɗum moɗini ɗi e nder ma'ana abun nan zaliwol asali majum kan tazakkara heɗum latti tadakkara heɗum latti waddakara bano noon mustafa ma ɗum mustafa ɗum te inare ɗaadi ɗum amman to a wari a nodday mana a nodday te kadi bo ƴattoɗa nodda saadi ni ne gaɗɗa huɗaadi noddata kamano latti mustafa maimako nodda te ɗum noddata ko heɗaadi nasta kamano heɗum jo'ini ɗum hanjum ma bano mana ɗum waɗi ikilabu ɗum wayliti har feere nden nde hooti mana ɗaadi kenan wadda kara o siftori baada ummatin ɓaawo ma'ana wakkatire wonde ɗo ummatin wari ma'ana zaman ay hina ma'ana ummatin ko hinin kenan ko yawwa haala yusufa wadda kara baada ummatin ko yawwa ay baada hinin haala yusufa en ɗum ma sangol haala ɗum mo sittori yaake annabi yusufa ɓaawo zaman goɗɗum sey mo jama'are ana unabbi'ukum ndene min o mi waddanayi on habar bi ta'wilihi mana firo ma'ana ngo'ol koyɗol ngol laamiɗo waɗi fa arsiluni nuleyam fa arsaluhu ɓe jaɓi bo ɓe nulimo ɓe mo yow maza fa ta yusufa o yahani annabi yusufa fa qala o yimo يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون
يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون دومراو ɓangiɗo ceniɗo wi hanko bo suka nde o yehi sey mo ya yusufu hey an yusufu min jooɗodino ɗo ɓaawo o yelditake kadi nde lilɗayam mi inda haala maɗa jiki baaba suudu am mi yejjiti amma nda joni kam laamiɗo gelle hoyɗi ayyuha siddiqu he an gonɗuɗo ay alkasiru sidiki ɗuuɗa gongajo jonde amin e maɗa ɗo min andi gonga e maɗa min andi ko gatta fu ɗum gonga a wala fewre aftina lamda min mana fi 7 baqaratin e haala na'i jeweɗiɗi simanin fo amana karɗi yakuluhunna 7 ijafun nden ɗum wi goɗɗi jeweego o pooƴɗi mana ñaamiɗi wa 7 sumbulatin nden e butali jeweɗiɗi kudurin kecci wa ukara e goɗɗi butali kadi bo hanji bo yaabisatin jorɗi hanji bo ɗi ngari ɗi maawi jeweɗi ɗin kalki la'alliya wiima to a hokki a lamdake an hanji woni a wi'am firo koyɗol ngol arji'u ila nnasi mi witana yimɓe ay almaliki wa ashabihi laamiɗo e yimɓe muɗum la'allahum ya'lamuna ta'biraha ko ɓe anduma hamɓe ma ko mana firo koyɗol maɗa koyɗol laamiɗo ngo ol ɓala قال تزرعون 7 سنين دأبا فما أسدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون قال تزرعون 7 سنين دأبا فما أسدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون جومرا وبانجيɗo ceniɗo wi annabi yusufa sey passitira neɓe koyɗol ngol o yiɓe mana firo magol ko ngol fondi qala o tazara'una on aaway ay isra'u awe 7 sinina duuɓi jeweɗiɗi da'aban tokkotirɗi mutatabi'atin tokkotirɗi waya ta'wilu 7 simanu duuɓi ɗi maɗi ɗum indi arandeji ɗi ɓe ɗum awata ɗum heɓa barka e nder maji hanji wonte piro ma'ana ɗin ton na'i jeweɗiɗi payɗi fama hasattum fuu ko girbiɗon moftuɗon fazaruhu to ɗacce ɗum ay uturukuhu fi sumbulihi acce ɗum e nder ma'ana butali majum liyalla yafsuda ngam ta ɗum wonno to ɗo bo on giya noon jogiiɗen har hande ko gawri joni to ɗum tokkini ɗum haɗinde e buhuji ni na ɗum ko nde watta shekara 2 wonnaki amma to ni ɗon nder ñaande maari ni ɗon bo kadi ndi yawtoto ndi wawa ndi yara duuɓi 3 4 ɗon fuu ni e ndi ɗon wala goɗɗum ko heɓindi ne neɗɗo joƴƴinirki muɗum laatori noon hebrata mana voɗenga hunde muɗum amma to yadake sokkindi ni to ɗon bo kadi woodi gilƴi feere feere joni ndi fuɗɗa garaji ndi fuɗɗa koje goɗɗum sen gi'a ndi wonnake to ashe ko woni e nder ñaande maari ɗon ɗon ɗum jomirawo waɗanindi inaare ajiya boɗɗum kamma noon ɗo e nder bano andal ngal ɓe wiyata agri science mana andal ndemri ɗum dabare mawndeji ki joƴƴinki ñamunda har joni ni irine joƴƴinerten no ɓaawa ton ni noon ɗum ni hanjum wonte ko ɓuri handuki tagu to ndi yawtoto amma to na ndi yawtoto kam iri jonire nde e kam wala yaya nde ɗuɗa yaruki lebbi 4 5 ɗo ya wallahi min kam ndi re'inimi en boni kay joni ɗo ndi re'i kay bone waɗi ko Allah gondi awaka ndi re'i bone waɗa e jama'a kay wawa wodi jarafa e jonde meɗen nde fam zarre mi ano ekkitoɗen sana'aji kowa ekkito sana'a gokka ka waɗatani ngam ma heɓuki sudduki asiri muɗum ndemal ngal he'ata en ndungu go'o e ñeɗde men ko ñameten gaba ɗaya en ɓeddake en ɗuuɗi haajeji meɗen ɓeddake na bane fotunoɗen duuɓi saliɗi ɗin baɓade ko nde ta ndaari joni hakka jama'are wonde nder ɗon nande seɗɗa amma noon gese ɗen bo daɗɗe ɗon goɗɗum ɗum soori goɗɗum ɗum hendi noon ɗum ni ɗum lattake cukul ɓe wiyata a yaha nde moya toon ma hamɓe ma ɗum lattanake ɓe noon toon e ɗum yahata ɗum remoya ɗon ma har joni ma toon ɗum ma ɗum noon ɗum to haya tefata ceede ɗen to
ɗe kokkata ɗen taw ko heɓi riba ba maje ta wari a remi galga'i a wari a awi a wari a remtake ta hawti e ceede haya ɗen hettawa ko keɓɗa ɗum ɗum seɗɗa goo amma noon ɗum teɓa de min kam wala ba ko gimi ma bana iri ko ɗum waɗata e fuuna ɗo iri leddi Dagauda ɗo bana gimi daga ɗo hirna dambal ɗo Busuri Alamari Birniwa ko ay on gine ɓe garata doya sabu sai waɗa doya he sora ba ɗum million 2 gesa muɗum ɓawo bo remino ka waɗi heɓi ndungu ɗum nden kadi bo ɗo to awi doya muɗum to ya heɓi yabano ɓe on kon ɗum yofata reta kon maɗa reta na kon maɗa ko biyan bukata ma kon biyanta ko en ko huufi en fa ndungu gotum heƴata en jama ya ndungu to wari salake kadi bo he mawri fuɗɗiten heɓuki gabbe gaskiya wodi ko ndaari dole ekkitoɗen goɗɗumji fa dole meɗen ekkitoɗen ko sana'aji ko bo ekkitoɗen iri bano gunaje maɓɓe ɗen ɗon ma ɗe ngari ɗe ɗon harjiki maluri ɗo maɓe malurin ganji ɓe huɗɗi awki iri maje nane bo ton num andi ɗe jikki atal gamawa toya ko to a ɗoɗɗon noon anen ɓen ma dikka ekkitoɗen ɗum wiyani ngesa kan to yadake seeɗi kadi bo har joni a ñama barka maka ɓuri ɗum wiya mana ngesa seeɗa noon kadi bo he to rumi ɗum wara ɗum kaalo ɗon ma de ker gonga en jara bone wallahi Allah hoynana en amma en ulatayni jonde duniyaru ɗum ko ɗum jooɗi noon ɗum wontiri nane ma ɗum ula goɗɗum boɗɗum ɗum waɗa ɗum wooɗa ɗum ula goɗɗum boɗɗum ɗum waɗa ɗum goɗɗum ko waɗata keno to ɗum fuɗɗi waɗeki en ja ɗum fuɗɗi heɓuki barka muɗum ɗon sa iren mo andi goɗɗum anduɗen goɗɗum ma ete riiɗi ay andanoga ma sam amma ay joni hikka ñawɓe bote ma gayɓe ɗuɗɓe wona noon kwano woto ceede ɗuɗɗe koñoñoño to noon bo hundeji ɗi en anda ɗi ɗinɗinni en goddinto en fondintay de hengi en kefti mana ñamen ngel e woni amma to en ɗali en jooɗorake noon ne baba en meɗen jooɗorino kam ɗum mettuɗum ɗum waɗa nda anen wala goɗɗum ko mbawɗen aran ma banda ɗiɗi ɗi ni wala ko mbawɗen daga gayna seedemal tagu to heɓi woodi jaari ɗum gayna ɗum hande gayna kam ma ta waynay ɗum ma to hen gaynata wala ladde nden ma burton kon maɗa kon ɗon daga on ton ñamtaki burtel mum he kadi wo goɗɗo mo dow mum wari soringel nana on noon wala e ta won dabba on kon wala e kon daro sam ta e nder gesel maɗa to gesel ma ngel aran ma kuña on kon seɗɗa wawa ngel ɗon ngel kendagel ɗiɗi reta dura reta ndema hay ɗum waɗatako to gamma noon en ekkito goɗɗum de ko keften gurdam meɗen wooɗa jooɗaki duniyaru ndu ɗum laru heeɓi en he en ñaami sey en jari sey en kumti tinde he en ñaami sey en jari he en kumti dake ɓen diina meɗen kan waɗo dole ndaren ate ɗe ñaam e yarmen e huntuki meɗen ɗen ne gareten ɗe dow koyɗum amma iri ni nin kam fa gonga min ka mi hokka shawara ɗum dara iri ndungu garojum ɗum to Allah yaari en ɓe doya tigga doya ɓen ton ɓe gunaje ɓe codoya gunaje ɗum wara ɗum waɗina mbe on fulo rewɓe ko ɗum haɓa kon e wuro tewane ɗum durita kon bobo ma ɗum sora kon ɗum heɓa ɗum ɓedda debal ngal tawi mi yi ka amma yawwa wa qala allazi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi tawilihi fa arsiluhu fa ata yusufa wa qala ya yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'u sunbulatin kudurin wa ukara ya bisatin ko la'alliya arju ila nasi hokkan ne habar sai mo tawtili e dow wiigo tazara una on aaway sab'a sinina duuɓi jeweeɗiɗi da'aban tokkotirɗi amfani e wooɗa sosai fama hasattum ko girbiɗon fuu fazaruhu cakkine ɗum aturuku fi sumbuli ɗacce ɗum nder butali majum e ñaade majum liyalla yafsuda ngam non ɗum wonnatako to ɗum waɗi rumbu ɗum ɗali nder butali hendi yawto ndi wonnaki illa qalilan to on shokkay ma sai dai seɗɗa min ma ta'kuluna ko ñamoton ɗon kan fadara suhu ɗon kan shokke ɗum jarte mana jo'inol ngaɗon ka ñamuki amma jo'inane duuɓi garoji ɗon kam min on kam min keɓaji ɗum jo'inanki duuɓi garoji kam ɗum heɓi ɗum ñaami hitande nden ma ɗum heɓi Allah de sudda asiri amma jama'are fulɓe musamman anen wonɓe iri bano lardu ndu na en mbawu gayna na en mbawu luumo na en mbawu ɗumma goɗɗum ɗum jurun ɗum sagu e nana matsalaji muɗum to yi'i matsalaji goɗɗo sai nana ɗi muɗum ɗin dilli tarey e gan hena tawa wuro
hiri ɓe ñamayi weeti ɓe ñamayi fu jemma goɗɗum wuytoyi mana ɓe ñamayi goɗɗo mbimi ɗum emin gaɗa tamseji e wuro jaɓɓa daga ɓadaki bo sey moye an ko to mo heɓayno ɗe waɗe ka yowki daga e moƴo ɗo darumi yaadu ndu imi kaye tamseje ɗiɗi dara neɗɗo har wuro jaɓɓa ayi gaskiya uluki kama ko waɗi o wuli ka wallahi bone o yarata uluki o waɗay noon ɗum ma mais uuli wallahi bone o yarata waɗi banda noon tagu ne ulirta ma yaha har bana wuro jaɓɓani jaɓa tamseje ɗiɗi ay ulataka to gamma noon ɗum hunde mana dole gaɗanen koye meɗen qiyamul leyli garen ɗume handani en naway ko baba en maɗa gaɗayno e taniraɓe maɗa ɗo wallahi duuɓi e duuɓi mi wolokka musamman gelle am mbimi waya noon kan joni ɗume woni asar moɗon to ɗum yi bayillo hutti nder moɗon fu iri bano neɗe mbiyete jale ɗe kuuɗoyteɗe latto hanko ɗum waddata ɗum en kuuɗoɗe ka o futti ɗum ɗume to bayillo arandejo on hanko ma dagu heronina bone bo e ronena bone ronatake tagu e laato bayillo wallahi joɗo waɗa ka fufuki hiite ɓe yaha ɓe ekkitina ɗum irde ɗum firta jamdi waɗa ka fiikini fu saborɗe ɗe hen giya ɗum yaari nane wonno e wuro baduku joni ɗon ma wala ta wakkake jalel ta yiɗi ɗum kuuɗanomagel hedde fada e magel azare ko biɗir ko to kadi ɗum ko ɗum sukkani noon wanzanci ko wawi hanum wayro nayi ngam ma noon waɗata ay bo a heɓata mo waɗata kan ay bo heɓata ko ɗo wangina sana'a gokka goɗɗo woɓɓe ekkitoyo kafinta woɓɓe ekkitoyo goɗɗo ekkitoyo lootuki faɗe tagu ko andi heɓirta ceede goɗɗo fu waɗa kokari ekkito ɗum sana'el ni de de hengel sudda ɗum asiri heɓa ko asawere wurtoya bo heɓa ko sodirta manda amma e jooɗi gawri ndin jama'a wala ni ndi foti e nder maari a ramsakeno nder ndungu toon ɓe dañino a waɗi inderi kadi bo dada maɓɓe poltinaka ko holtinaka nda bacci koltinaka a ramsinake mba'on ko ngari ɓendi seɗɗa go an bo dole sey a biyake ndi re'i kadi bo sey to e jama'a wala bo e annduɗa wala bo ko mbawɗa ta doggi bappa maɓɓe doggi ta darake bo neɗu wiyata a maayi ɓe gimol gongonlogol fulfulde dogguɗo senti dariɗo maayi gonano to kanjum dogguɗo senti dariɗo maayi dogguga senti dariga maayi nanon ɓe mbiyayno nane o gimol gongol sittorano baccel tot nder gimol rewɓe ɓe guetta dogguga senti dariga maayi to joni wonte dogguga senti dariga maayi tagu to doggi senti to darake bo maayi saboda Allah fa jama'a en ekkito goɗɗum ko gaɗeten ngam ma keɓen sudden hoore meɗen asiri illa qalila mimma taddakirunahu fadara suuɗo darasahu ngol woodi firoji ɗiɗi ɗum tawafuqul kalimati kadi a ene jangi ɗum daga darsu nanon ba a sokkuki wonte darsu ɗum sokkuki wonte fadaru suhu cokke jarton jo'inon hanjum wonte fadaru suhu ɗo summa yati min ba'di dhalika honi ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم nden kadi to on ngaɗi duuɓi jeweeɗiɗi on shigo summa dama harfu aɗafin wa ta'kirin woodi waawol hangol wonte ummul baabi jaa zaydun wa amrun kadi sey har feere tokkitinde hayre wonte peewol jaa zaydun pa amrun kadi tatawre hayre wonte mana atfu ta'kirin hayre wonte summa on jooɗi duuɓi jeweeɗiɗi a deppa seɗɗa seɗɗa a deppa seɗɗa seɗɗa a deppa seɗɗa seɗɗa ko duuɓi jeweeɗiɗi aya sigake ɗuɗɗum summa yaati min ba'di zalika yawtaaki kadi ɓaawo ɗon fa saɓɓum shidaɗum duuɓi goɗɗi jeweeɗiɗi caatuɗi ngaray modibbo Aboubacar Ousmane Bafiri a yettama. nden be amin jemma e ñalawma to gostoro be gumba radio mon domi taadi 49 nder Abuja darde goo ñalde fuu wala hendu ko hoccaki hiite suudu radio Kode International tew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin.
aragareda taskaran holko sumtoriɗon keɗite jam. Ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduude heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beeloruki fotte moɗon nder taskaran holko sumtoriɗon to min gaddonoyta on natimalla photoji e vidéo ji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytami inde an Ayuba Lamiɗo Muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam miyela on sumti jam. Ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduude cooma dalla da fuɗɗire modibbo arandejo bisimillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawleru holko sumtoriɗon sakirawo moɗon Saïd Maccidi gaɗo Libreville Gabon mi haftiano fu moɗon ya Ayuba Lamiɗo Muñal tan en jawleru yelanama hayru yeɗoto en sumtata jaam machallah min jari ndiyam min jari ɓe gaari min cuuto seeɗa kadi to e seko mi hofna yimɓe heɗitotoɓe kode radio pat e yeɗo kadi en sumtake jaam. Assalamu aleykum warahmatullahi. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe tawiteɓe ɗo nder wato zawleru holko sumtoriɗon. Masha Allah mi homni on miyelanake on khairu. Ayuba Lamiɗo Muñal an omteni en ndu zawleru Ayuba Lamiɗo Muñal a jarama a homnama a yanama khairu. Ra koble en yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini kamani hi. Dottijo Alhaji Sa'idu Maccu Alarene mi homnima mi yelanake ma khairu jomira waɗa yari ndiyan jam Alhaji Sa'idu Maccu daga Libreville Gabon. Alhaji Ayuba Lamiɗo Muñal jomira waɗa yari ndiyan jam Alhaji Ayuba Lamiɗo Muñal daga lamorde leydi Nigeria Abuja. Alhaji Usman Shehu Usmanu wato ardiɗo kode radio Abuja jomira waɗa ayri ndiyan jam nder holko somtoriɗen masha Allah. Alhaji Abdullahi Mawro Nduwala, Alhaji Sa'idu wato gonɗo Zaria be Alhaji Abdulkarimu Inyas Jamilu Musa diga Niger State jomira waɗa on fuu on jari ndiyan jam masha Allah. Mi homni on ɗuɗɗum no fewi no laaɓi inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jawleru holko sumtoriɗen ɗum Ayuba Lamiɗo Muñal maɓɓitante en kullum ngam homnugo sobiraɓe bandiraɓe wuraɓe. To aranni mi homni Ayuba Lamiɗo Muñal mi homni Alhaji Saïdu nden mi homni Ahmed Rigasa nden mi homni Alhaji Bobbo Jaway Alhaji Talba Jambutu nden enanta Awal Bobbo enanta Muhammad Isa Lamiɗo Muhammad Giɗaɗo nden enanta Suleiman Sanda Namtari nden enanta Alhaji Jibril nden emi homna Umar Alhaji Abdul Karim Inyas nden enanta Alhaji Manu Posta Chamanjo Radio Reuters taweteɗo leydi Adama Yola. To on fuu on komnama emi homna on daga mo moɗon Bubana ko taweteɗo leydi Adama Yola e elago en jari ndiyan jam mi homni on. Cooma dalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtoriɗon on mbawa lildo kimi vidéo ji nantanate ima kofli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtoriɗon wondu i WhatsApp kala nyalande fu ɓawo sumtari. Ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduule hono yaabiɓe Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuba Lamiɗo Muñal
mi sannima mi jarima noye jama'are to masha Allah inde am Alijo Wuro ciyama ngan Allah filani development association daga Kwara State Nigeria arande fuu mi sanni julɓe Allah to woni fuu nder duniyaru ndu mi sanni sakiraɓe am bo fulɓe to ɓe goni fuu e Africa e duniyaru fuu mi sanni sugabajo ngan Allah mo Nigeria mi sanni sugabajo mi yetti Allah mo Nigeria mi sanni jama'are mi sanni sakiraɓe Allah laamiɗo jaɓa ibada meɗen Allah jaɓa ibada meɗen Allah miɗo hokka en sabbungo jungo Allah hokka en ndungu barke Allah laamiɗo walla en an Ayuba laamiɗo muñol Allah sakanoma alheri ɗum ɗo ko maɓɓitoɗa ɗum ɗo kawroji sakiraɓe laati ɗum komoye natta sanna giɗo muɗum mi sanni kamɓe rewɓe am rewɓe en laatiɓe kamɓe jogii wuro kamɓe no woni e waɗa goo ɗari wakkati fuu Allah yoɓaɓe moƴƴere ɓe futato mi sanniɓe Allah sakanoɓe alheri masha Allah. Assalamu alaikum ardiɗo ndu suudu laamiɗo muñal Yakuba ɓe guetama laamiɗo muñal arɗo ndu suudu assalamu aleykum a hiiri jam toon cewrino kuɗana jamare ɗi yari diyan jam no waadalla to mi ɗamanima mi weltani cew mi ɗamani ko waɗa ko gonɗo nder suudu ndu fu mi ñallini ɗum jam assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah Ayuba laamiɗo muñal Allah rene noy somde noy wayrego no amin noy cuumay to mi hofnima mi laarima min Aliou Dewa taweteɗo belñol gawdere diwal Adamawa lesdi Cameroun en mbayri seɗɗa hekka bo suuma e waɗi to Allah jaɓana en Allah walla en suumugo ni no nangue noy gulɗum to wooɗi mimma hikka kam suuma e nangi am Nigeria ley mi wari mi dilli Kano wallahi ni suuma e waɗi tawi am kadi to mi homnima mi laarima wofno yimɓeji taweteɓe ha holko sumtori ɗon few woodi kadi daga Aliyu arɗo labbare en ɗo kam Aliyu Ali Ndiyawa en Ali oɗo ɗo Jaki en to nonnoon ɓe Kamaru man fuu nonnoon hofnama kadi Tijjani Amadou en Abdoullahi Douala en to kadi nonnoon Saydou Maccu en walani o be o kadi momin acci Moussa Andal mo gawdere Dabo May Ganga en to ɗo ka fuu mi hofniɓe mi laari ɓe tan ɓe yimɓe wonɓe suudu radio Code International fuu kadi a wiya ɓe mi waɗi ɓe barka ɓe suumaye e woɗi ha jawleru holko sumtoriɗen min derɗiraɓe mon Aliou Dewa mo berniwol gawdere diwal Adamawa lesdi Cameroun taweteɗo bande jonta ɗo haaji nder wuuro Kano e Nigeria. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Code Radio International. heɗitoɓe fuɗɗi fuu i taskaran holko sumtoriɗon min gaddi ragare taskaranji amin ɗi jemare hande dow darnde moƴƴitino taskaranji hande Ahmad Arab Aboubacar Azare inde an Ayuba laamiɗo muñal kawtuɗo taskaranji ɗin waddani on bono nan ɗon i aymi on ɓaalen jam.